ngam yidde ɓeydade ɓallitade hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi Média groupe Pindi Média hebli des cartes de membres sodde kartal Pindi Média ko wallude haalirde nde kam e yeɓirde nde no jokkori golle kartal ngal ɗo e Sénégal ko 2000 francs, Afrique ko 4000 francs, Europe ko 10 euros, Amérique ko 10 dollars. An hettiyanke Pindi Média yeeɓiyanke Pindi Média aɗa wawi ko ɓuri ɗum bisimilla ma kala jiɗɗo hebde e carte ɗe aɗa wawi noddude e 77 929 56 68 ma heb kabaru labɗo to carte ɗe keedi. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal ndu jettuɗen Allah en juule ɓurnaɗo windere en jarni en ñaguima duwaw kono kadi en neddi duwaw enen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala joom baɗe bawɗe baɗo ko hani joom sutoro aduna e lakaro yo Allah ken sembe e tindam gam tigui rigui ko jawten ko ɗo ina wawa latade no hannirtini en en gatti e hattan makko kanko Mawlana Moubarak yewtude e yewtere men nde ganduɗa hoorema ko kañum woni gande jarali noon ken suuɓi ɓen rogere nde gandanɗa hoorema enen jewta e nden rogere nden ɗon rogere woni gurdam pelle taw noon ko miijiyankagal e haqqillantagal taw kay ke nder l'islam ko ɗum ɗon woni vraiment son ƴeewi titode tigui rigui ndeɗo yewtere nde ganduɗa hoorema e kala saaha walla alkamis kala enen keewi e rendude ɗum e musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa hoorema ko kañum woni mawɗo Abou Sy jaam Allah wiyetema Seydi Sarr moƴƴere Allah e ma yo jaam salmire mama mi juurimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah kadi joom baɗe bawɗe o nde rokkata meɗen teddugal wawde yettinde fandare nde Allah dandata men e perguitte puujoji e caggue rokka en kadi ne heɗotoɓe ɓe taw keɗoto en ko hakkillaji e noppi moƴƴi naata e ɓerɗe malaɗe tawno neɗɗo ene heewi perguitte e puujoji e juumi e hen sahaji ko ɗon woni yimɓe moltoto ɓe jaafota comme ko foti no masgal makani raf sa waɗi ɗon nasbu ɓe tebto en ha tiiɗa ɓe juuruma ɗum enen noon mbiyeten ko ana lam altafiti ila haulai li anna ɗum ɗo ko dhalika mablaguhum min al ilm ko ɗon jomum tolno mum tolni kono noon neɗɗo kaalo fuujoto ferguitto ko ɗon kadi ne woni ko ñagotoɗen Allah yo Allah dandu men hen so ɗum waɗi kadi ne ko eɗen jafno hen gila to banggue taro ha e to banggue pular ɗemgal ma aɗa wawi ferguirade hen saka ɗemgal janagal ɗum noon moƴƴere Allah e maɗa yo jaam salmini mi wima bisimilla alhamdulillah ko yettere Allah tigui rigui a jarama no fewi ceerno Abou Sy kadi a weltanama ha no fewi yewtere men ɓennude nde enen kalanno e gurdam on ɗon wahabiyanke mo ganduɗa ma wahabiyankoɓe walla wahabiyankagal gurdam wahabiyankagal jokkodiral mum e salafiyankagal ɓe sikki ko hen tigui gonnoɗen e ɗam ɗon gurdam e sa ƴeewi e ɗam ɗon gurdam ɗam gonnoɗen ina waɗi mo ganduɗa ma wiyete ko ceerno Sall omo jabti henete jinnuɗen andude beela kanko ɗo jabti ɗo beela ke nder lowdi yewtere nde o heddi walla kanko ko jaltuɗo yewtere nde jewtanɗen nde ko hen tigui o heddi e gueɗel gonguel kadi ko ñagade mo kanko on ɗon so tawi omo yiiɗi par ce que o joofima wonde omo yiiɗi so tawi en noddimo omo wawi arde o yewtide e meɗen enen mbiyamo noon bisimilla makko so tawi noon omo tugno walla omo heddo e ganduɗa ma ko kañum woni lowdi yewtere meɗen tarikh bisimilla ma mawɗo Abou Sy moƴƴere Allah ma e jaam salmina ko ardi fof wona eɗen jaabomo walla eɗen mbadda e makko cormami cortumami ala ko laɓɓitinde ko haali ko o wi ko ardi fof o heɗaki haala ka ha joofi jewtere ɗeɗo ummini ɗumen ko tarikh gurdam pelle ɗum ko ɗum ummini ɗum o fonno ko heɗade ha gas won jewte gadiɗe ɗum woni yewtere rewde hen so gasi noon o haala o wi o neldama o joji tan mataw guesel makko memama walla ceerno makko memama walla ko yidde makko memama walla wima o naati hen ɗum noon kadi eɗen mbiyamo yo reno ɗen gueɗe moƴƴani sibo o wi jaabowol makko kanko o wi tarikh kalaɗo o ko mayka ala nafoore ko ɗum tindi e daari bolle puyɗe o wi kadi ene juuti o heddaki ɗum foof ha laaɓi heddi hen o wi mi wi luure wahabiyankagal e wahabiyankoɓe e salafiyankoɓe woni suufiyankoɓe fuɗɗi koɗo kalmi ɗo to affaire taksimi tawhid o wi wona toon woni luure mabɓe o wi kadi mi haalani haala inde deftere kalmi nde eyyi so tawi noon
wahabiyankagal enen kalten ko haala dartol wahabiyankagal so wi ɗum ko ɗum bolle puyɗe ko piiji paacaji firti ko mi anda mi yiɗa rewde konngol ngol wiyata ngol wiide neɗɗo anda haydara walla famani neɗɗo fof wonko wone hoore mum ko Allah tan andi ko wone hoore muɗum en jiɗa hutorade ɗen kelme kono eɗen mbiyamo tan kadi ne ko Allah e hoore mum so ene haala ene haalda e nelaɓe ene haalda e tagorde haaldata e mum koye tindi e daari Allah wi e qur'ana wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka Allah kadi wi e qur'ana kadi nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin min jangtono ma kamɓe fof mbete min mbawa deñude fittandu maɗa so fittandu ma deeƴi mbawa huɓidade ko haalate ko koye tindi e cimti e darti yani hen sahaji ha Allah waɗa hen taw ko ganduɗa ko mathalu yeruji hokka hen o Allah tindini yimɓeɓe yidde famminde ɗumen haala e siftinde ɗumen dartol ha Allah wi inna allaha rokki yeru e ɓowngu Allah tindana yimɓe ha tindi ko ɓuuri famdude ko wayno ɓowngu ɗo Allah wiyata e Qur'an inna allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada allahu bihadha mathalan yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa alfasiqin ay o wi ɓe nde o Allah rokki yeru e ɓowngu ene haalda e nelaɗo o rokki yeru e ɓowngu ɓe mbi ɗum ɗo kam holko Allah fandite ɗum ɗo holko haali haala ɓuuli Allah no haalani yimɓe haala imanagal haala dewal gotago muɗum en haalani yimɓe haala ɓuuli holko Allah fandite ɗum ɗon Allah noon heɓɓiti wi so tawi ko yedduɓe ɓe nanata haala ɓe paamata ɓe ganda haydara ɓen mbiyata ɗum ɗo holko Allah fanditi e ɗum ɗo ɗiɗo tindi e ɗiɗo yeruji so tawi ko ɗo en noon Allah wi majjinira ɓe ɗum o majjinira ɗum yimɓe hewɓe o handoro ɗum kadi yimɓe hewɓe kano noon ala majjowo e nder ɗiɗo yeruji walla e ɗiɗo darti so wona fasiqeɓe woni fijintoɓe woni yimɓe naafigueɓe ndeke dartol ko hunde harjinde so en ƴeewi dartol biyeteɗo dartol najdi dartol tarikh najdi ibnul bishr page 25 omo haala toon haala gurdam ko faari neɗɗa e dartol gila ɗo fuɗɗi dartede ha yettiɗo e nafoore dartol e nder rendo inna nufusa lam tazal tatashawwaqu li akhbari almadina pittali koko ngooɗa kabaruji jamanuji ɓennuɗi pittali koko ngooɗa wawde famde ko aduna o hol laaminoɓe ɗum holno laamorono holɗo sosi holɗo laamorono ɗum ɗo pittali ne ngooɗa ɗum ha ɓurti ibnu khaldun hello 12 ene haala ɗon kadi haala gueɗe baɗe noon annabaɓe ɓe mbawa Allah e sago Allah deccidirta pittali mabɓe ko tindi e daari e cifti eyyi saabu neɗɗo sa anda hankima a wawa andude holto paɗa ɗum ɗo ko kala ganduɗo dartol ganduɗo gandal fotani wiide ene seyfita dartol sibu ceerno maɗa o mo ndewɗa o gueɗe ɗiɗi o wi mi haalani defte kalmi ɗe gueɗe ɗiɗi imma o anda tarikh ceerno makko walla ceerno mo yiɗi defandade o so tawi ko wahabiyanke o anda ceerno makko walla mo yiɗi defandade o anda ɗum sibu ko kalmi ko hafere pacte baɗɗo hakkude ibnu saoud mouhammad ibnu saoud e abdoul wahab e ibnu abdoul wahab ɗum ko kala jangguɗo tarik ne andi ɗum kala defte fof mbawi hay somi haalano deftere nde ɓurannomi ko wiye ngol ɗo cimtol kalangol ngol sellani ko kalɗa ko wodani kono ɗo foɗata mi yomi yahoto mi yahata toon min kalmi ko banggue bundi ko wiyete lasli e sewde ɗo ƴogate ƴettumi ko wi mi haali o wi mi wi ɗo fuɗɗi luural hakkude wahabiyankoɓe e suufiyankoɓe ala wona ɗon luural wona hakkude wahabiyankoɓe e suufiyankoɓe kalmi mbimi ko taksimi tawhid feccitade ɗo ene konngol gotiɗinirgol Allah la ilaha illallah taksimi tawhid ila salasati agsam feccitade ɗum laaɓi tati waɗa ɗum peccon ɗum ɗo fuɗɗi ɗum ko ibnu taymiya won gadi ɗum fuɗɗi ɗum ko abou hasan al ashari wiyata ko tawhid
tawhidu zati tawhidu sifat tawhidul afal on adi okay. kono on e nder tawhiduji ɗiɗo gotiɗingol Allah wiide la ilaha illallah on wardani ɗum yimɓe rufirani ɗum ƴiƴam wiyani julɓe ko hefereɓe warani ɗi hen yimɓe kono noon wadde enen sen paami jabtowol makko kanko ceerno Ousmane fayane hay hunde jokkodirani ko jewtan ɗen ko bisimilla wadde jokken joni noon tawhidur rububiyya wal uluhiyya mo kalmi o ko ɗo woni sewnde min ƴettati mi luure ɗe ko gila gilgel cheyɗane ngel fuɗɗi soksokinde e hoore ibnu taymiya walla kadi ne ngel ummi toon ngel sokini e hoore ibnu abdoul wahhab on taksimu tawhid ko ɗo woni sewnde nde kanko ko haalata ko o haalata ko haala lembo gandal wahabiyankagal tawi hankadi wahabiyankagal solti ha ɓolti joni noon so ƴetti ayeje ɗe gandanɗa qur'ana omo wiye ko wala in sa'altum man khalaqa samawati wal arda yaquluna ɗeɗo ayeje ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa ala min dewirani ɓeɗo sona hene ɓallo min mbiyan ko ibnu umar wino ko ay khawariji en khawarij ɓeɗo gadi wadde ko wiyete takfir yeddide ƴettude julɓe watta ɗumen hefereɓe ɓe jaada hen haɓe mbari ali ibn abi talibin ɓe mbardi ɗum ko konngol inil hukma illa lillah ñawore e luural bannogal hakkude mabɓe ngol ji sababu wargo ha ɓe ndewi mbaɗi ali ɓeɗon ko ɓen kadi wadde takfir rewde e julɓe ne mbiya ɗumen ƴetta ayeje qur'ana tellinoɗe e hefereɓe tellinoɗe e sanamuji gartir ɗum e nder julɓe ñawro ɗumen julɓe mbawa rewde no mbaɗa ɗum min ƴettumi koto ɓuuri luggidde kanko ko lembo luure ɗe ko ɗon wiwɗi basade ɗum noon ko guesel mabɓe ngel guesel mbiyatami ngel ɗon ko lembo taw hankadi ko gasanno gasi ko bonanno boni ɗum somo yiɗi ɗum o rutoro koye tijaniyankoɓe o yeddodira e mumen o wadde e mumen cormami cortumami e wahabiyankoɓe min ko darul karatmi histoire no hunde nde sosira eno ardi ko ɗum ɗo woni ko kalmi so neɗɗo ene jaabomi yo jaabomi e dartol kono noon mbeɗa weltonomo addude hen yiyande makko o kadi o bonani hen nede o ƴettaki hen o yennani hen mbiyatmi tan ko fuuri to yahat to wona toon paaɗen kono noon ɓayde ɗo e har ɗo wona toon paaɗen garten enen ɗo paaɗen ke dartol ngol ganda hoore ma tubarkal ma en garino e abdoul wahhab haɗo ɓe mbaddi gadodiri wonde eɓe ɗum nini joni noon ɓe liggima ɓe nangui arabie saoudite foof diwan o ɓe puɗɗima haare ɓe mbaddi gadodiral heddi ko holto ɓe dañata jawdi Mouhamed ibn Saoud e ibn Abdoul Wahhab hoto ɓe dañoto jawdi holto ɓe dañata jawdi ɓe dañata jawdi ndi koye julɓe ɓe sibu julɓe ɓe koɓe julɓe koɓe anduɓe koye nder makka ɓe goni wona e Burkina Faso wona e Mauritanie non wona e Fouta wona e no wiyeteno e ɓundu ɓe goni koye nder arabie saoudite ɗo hoore nelaɗo yani leydi ɗo jibina ɗo arabagal ngal woni ɗo e ɗo ɗum haalte ɗo o wawata wardeɓe o waddeɓe horɓe o wawata leptudeɓe so wona o daña ɗo tugni noon e taksimi tawhidul taksimi ila salasati agsam feccitade konngol gotiɗingol laaɓi tati ko en mbino konngol gotiɗingol ko ngol natirte diine l'islam mi haalino jewte men wenude mbimi yewtirte l'islam ko guesa damal ngal natirte ko la ilaha illallah muhammadun rasulullah sa wini hankadi gasi a woni julɗo heddi kono gollirta nder toon mbete ene nani shirku walla nanani shirku walla waɗini en watti kono hankadi a naati nelaɗo kadi wi manam sa wi lawol ngol tan a naati e la ilaha joni noon nelaɗo wi ko man ɗum ɗo ene man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fadhalika almuslim kala biɗo la ilaha illa man salla salatana kala juulowo julde juuleten nde huccita funnague mabɓe moɓe kuccitto ene ñaama e kirse no kirsirten ni o wi ko o tigui woni julɗo wadde gasi o wi kadi la yahillu damu imari muslimin illa bi ihda thalathi ɗiƴam julɗo dagotako so wona e gueɗe tati anani so wona mbiya tawa ko athayibu zani annafsu bin nafsi annafsu bin nafsi wa sayyibu zani e tataɓel ngel mami artene hen joni mami siftoro ɗum o wi ko asayyibu zani woni mawɗo jaaɗo ha resi ene fija jagguiraɗo ɗum ɗiƴam ene daari walla fittandu e fittandu annafsu bin nafsi ɗum ɗo hen wa sayyibu zani ene waɗi ene hen heddigol ngel tataɓel ngel
joni noon ɗum ɗo ko ɗum ɗo tan dagnata ƴiiƴam juulɗo walla irtidade l'islam jalta diine l'islam ɗum ɗo ene wawi manam dagnata ƴiiƴam julɗi c'est à dire ko ɗum dagnata ƴiiƴam juulɗo ko addanta juulɗo wawde wareede so yeehi ha naati diine l'islam sa wi tan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh ƴiiƴam ma hankadi harmani dagade rufete so wona taw so wona taw e gueɗe tati mbimi a woofi gueɗe tati ɗe sa woofiɗe ɗo ɗon hankadi jiijam ma daganima julɓe annafsu bina woni sa waɗi fittano mbarteɗa walla sayi wisani e tareɓel ngel mataw ko mottude ɗum waymi artu hen seeɗa ɗum waɗata hen sa jima ne bindi ko noon wayata kadi ko nden ɓuuri tan wawde yewtude joni noon kamɓe o wawata warde ɓe kamɓe o wawata dajade mabɓe dalilu so wona o waɗa ko wiyete taksimi tawhid ko il faut ko mbatta neɗɗo kefeero walla shirku billah ɗo joni il faut ko o daña no wattiriɓe hefereɓe battugol hefereɓe ngol noon ko ma mbiyaɓe o waɗi kadi nawaqidul ashar en kalini ɗum e jewte ɓennude nawaqidul ashar sa waɗi nene sa yeehi to bilejo sa wi ɓaddima gabri sa waɗi nene sa watti nene ɗeɗo waɗa ɗum ɗo sa waɗi ɗum ko ɗum sa waɗi ɗum ko ɗum ɗo ko ɗum ɗo woni gueɗal mo hankkadi noon o ummi o jaggodiri ali ibnu mouhammad ibne saoud ɓe larwi makka foof ha laaɓi e on tuma nde ɓe jeehi ha pacte o signanade ay pacte mbo wiyata ɗum ɗo haaluji bol puuri ko ay pacte o kala tijaniyenke bawɗo tarik no julɗo ganduɗo tarik mawɗo jangguɗo tarik sa ɗumni toon a andat ɗum ɗo wonde ko hunde wonde jarani ni o hayso o wiyani o frani wiyani pourquoi mi addani deftere walla mi haalani deftere nde ala ganduɗo tarik fof nani ɗum ɗo ne woodi par ce que defte ene mbayno kooce kalowo tarik haalata e deftere wotere mimi tugnata koye deftere wotere tugnotomi koye defte kewɗe mami haalande defte ɗe tugnotomi oɗo tarik mo kaalemo hade yewtere nde gasi joni noon ɓe jaggodiri ɓe piyi makka ha laaɓi najdi wonno toon gardinoɗo diwan najdi wonno toon ko wonno e nder najdi wonno ko faldeji tati falde hen wotere wonno toon ko mouhamadou boun saoud on wonno diriya mouhamadou boun saoud wonno diriya e uyeyna wonno toon ko ousmane boun mamar riyad wonno toon ko daham boun dawas ɓeɗo laamino ɗeɗo faldeji tati e nder najdi ɓe nangui ɗum ɓe pii ɗum ha ɗigui ay oye mamar oye jabbinoɗomo ɗon wone walludemo haaɓe reñmi debbo puɗɗi ɗo fuɗɗino noddani makko ɗo jibinno ɗo nde o yeehi ha o haaɓe fuɗɗi dañde doole nde on o wi ɗum ko kefeero o watti o wi ɗum ko kefeero wara ene wonde yimɓe ɓe mbaɗi ɗumen ha laaɓi ɓe duttiti falde nde foof ɓe larwi ɗum ha liggi to makka en to madina en to riyad en hankkadi ɓe jaggui gueɗe ɗi foof ha laaɓi ɓe mbari joni noon heddi ko holno peccugal waɗata ɓeɗo mbiya kamɓe mbiyete kamɓe ɓesgu makko ko yalte makko mbiya ɗum ali cheikh ko yalte mouhammad ibne saoud wiye ɓesgu ali cheikh ali saoud e ali cheikh ali cheikh e ali saoud ɓeɗo jogoto laamu wuɗɗo wata ɗum ɓe ga kañum en kettata eko wiyete kala ko fati e diine joni hol hettoɓe diine hettata e diine ko ɓesgu ali cheikh woni ɓesgu mouhammad ibne abdoul wahab woni ɓo tawnoɓe ɗon walla ala ɓe kay ko ousmaniyankoɓe gonno ɓen ko laamu woni hen mabɓe ne gaskitinoto e nelaɗo ko ɗum ɗo en wone ko joƴinno ɗumen ɗon ko laamu ɗum ɗo en ousmaniya ɓeɗon ko ɓen joɗinoɗo ɓen kay piyama ha laaɓi hankkadi ɓe larwima makka foof madina eɗo woni ɗo foof ha laaɓi ɓe joƴƴini koye mabɓe joni ko holnoɓe laamorto holno feccirte ɓe mbi wuyɓe so ene gujjoe gaare jehen ha gujji hen ɗon luural watta ɗon koso gujji ha gayni garti koɗo feccere nde ko ɗo wonɗo bone ɗe gara ɗo wonɗo caɗele ɗen keewi arde joni noon ɓe jeehiɓe hankkadi heddi ko maslaha noon mbaɗata haaɓe laamu o saaha foof luure ne joola hakkude mabɓe saaha foof luure ne joola hakkude mabɓe joni noon yeehi ha ɓooyi tardement ji kewɗi mbaɗi e nder laygol jihaadi o yeehi seeremɓe wonnoɓe ɗon ɓe e seeremɓe wonnoɓe sawdoji mabɓe ɗe ha fandiyima égypte ha fandiyima ɗum ɗo henne irak ɓe puɗɗi noon anduɓe ɓe e laamɓe wonnoɓe toon kadi puɗɗi dartade mbi ɓeɗo noon so en daray ko musiba bonɗo addi par ce que ko gaddi ko koko luundi piɓle l'islam koko luundi gonka l'islam e julɓe rewde e julɓe tan ne wara ene hebta jawɗele mumen ene hetta ɓesguji mumen ene fecci jawɗi ene feccito jawɗele mumen te kadi ko julɓe ɗum ɗo ko hunde hamnide kamɓe fof noon ɓe ndendi ɓe gona e haɓadeɓe seerem wonnoɓe toon ɓe gona e haɓadeɓe mi haalni mi mbimami adi haɓademo toon waɗe makko raddu deftere yajde ko biyeteɗo ko mawni ko walla miñi ko mbo jiidi yumma e baba biyeteɗo souleymane ibne abdoul wahab o adi wadde makko raddu ko jiiɗa e baba makko mo jiidi yumma e baba wi ɗum ɗo ko musiba wonande julɓe e woɓɓe hedditiɓe e winditiɓe hen ha heewi joni noon laamu saɗa haala ɗum walla kala wolde nde jogui ko fandare mayre nde jogui ko wolde yiilotonde leydi nde jogui ko wolde yiilotonde ngaalu
nde jogii ko wolde yiilotonde ko halfi wiyete koninkagal joni noon holko heɓa hen holko dañete e wolde ɓe jaccini laamatiri mabɓe kamɓe mbimami nde ɓe gari nde ɓe gonno tan ko najdi najdi o kadi o ɓe gonno hen tan koye falde yon taton ko mbiyeten diriye o yeyna e riyad ko ɗiɗo gonno falleji gonɗi ene joni noon ɓe gari ɗon ɓe peccirima ɗum ɗo koye mabɓe hankkadi ɓe jaaji ɓe gona yaccinde noon eɓe caro e Arabie Saoudite ha yaaji ɓe ɓenni noon haaɓe naatoy hankkadi Bahrain hen haaɓe naatoy heɓe frontiére uji Égypte hen haaɓe naati turkanaɓe noon e lamɓe wonnoɓe lamɗo mo turkanaɓe joƴƴinno Égypte on noon ummiti ɓe noon Ousmane yankoɓe mbiya hankkadi ɓe dartinde par ce que ɗum ɗo moƴƴani e diine ɓe nana bonna public hol gonɗo caggal mabɓe mbete ko Angleterre jooɗi caggal mabɓe ɗum ene wawi garoyen hen hol wonɓe ɗon ɓe garti noon ɓe jaɓɓiɓe ɓe paddiɓe e gueɗe mabɓe ɗe ɓe mbaɗannoɓe hankkadi ɓe gone kadi ustorade seeɗa seeɗa eɓe jatiri caggal ɓe layat ha ɓooya konuji goɗɗi kadi gara a wirti joguinoɗa ko fandeyel toxel a ummima Fuuta Allah yeehi ha fandima Jolof Allah yeehi a yeehi ha Ɓundu Allah yeehi a yeehi ha futtima a yettima fuɗɗima narde ga ene no mbiyatano kadi ne Kayor ɗo hankkadi ɗo jomla ɓe kadi duttinemɓe ɓenne kadi gonti e habde e mabɓe ene duttaɓe eɓe jaɓɓita caggal eɓe gabbiri caggal hankkadi ɓe puɗɗo layde par ce que hay goto heftinaniɓe wona julɓe to banggue seremɓe wona to laamuji gonnoɗo ɗon par ce que laamuji mumen pusat ɗiɗo laamuji gonnoɗi Arabie Saoudite ɓe pusi ɗumen ɓe mbaɗi kala ko wonno e nder Arabie Saoudite e diwan Arabie Saoudite mantoje e taagu mayseji gandirtinoɗi diine mantorɗi diine ko wiyete janggo e jaam histoire so ruttinima ɗum ko fati archéologie so tawi histoire ne wawi base tade hen tugno hen wiya aha ɗeɗo ko guila e temps nelaɗo so tawi carbone 14 addama wawa hutore ɗum andina yimɓeɓe ndeke tigui ko ɗum ɗo woni laamu julɓe ɗo wonno ɗe gagneje ko ɗum ɗo gonno ndeɗo juutiɗo ɗum ɗon kono kamɓe ɓe gaari foof ɓe mumti ha laaɓi ɓe pembi ha laaɓi ɓe dufi ɓe joƴƴinde leydi ɓe mbi fof ko sirku ɓe duttiti ɓe heddi ala ko heddi sona Madina toon yanade nelaɗo woni sallllahu alayhi wa sallam joni noon holno watte mbete nde leɓete nde fusere walla nde fusitaki kañum melfite ha laaɓa heɓmama leydi jeddi kewɗi mbaɗi hen won tarikh goɗɗo ene woodi ene wiya e jaam e yonta Alpha Hashimi Tall tawtornoma hen jonde nde ruwa mo hawruno noddi wonde ɗum ne ko tarikh juɗɗo holno ɓe mbaɗata haɓe mbawa fusde ɗum ɗo ɗum mbiyete sharia ne rokkiriɓe walla rokkirani ɗum ne kadi qissa juɗɗo woni ɗon Alpha Hashimi Tall ene tawtorama hen bon caggal ɗum hankkadi aɗen gandi ɗum ɗo ko duttorɗe mbimami tarikh guila e ko wonno toon fof ha laaɓi sa mefti ha laaɓi nde yimɓe gaari Tumbuktu joni sa ƴetti ko wonno toon galleji deftordu ɗo wonno l'islam ɗo wonno fof so ittama mumtama ha laaɓi janggo e jaam sa ɗum ɗum waɗi hande o aɗa yiya tubakoɓe aroɓe ene mbima wona gonga l'islam ala hay batte gote ɗe ene andire wonde o ngal ɗo dingiral e ngoɗo weewe meeɗi jogade l'islam fowade e gueɗe kaleteɗe e Qur'ana e bi muɗum weeyo ngo e sato ngo ala foof ko mbiyataɗo mbawɗa athar ko mbawɗa tugnade ko wiyete ɗum ɗo c'est des sites archéologiques ha mbawde ɗum ɗo woodi tubakoɓe e mustachriqin en wattuɓe moltade hen ene jaaha ene bonnita l'islam ɓe jahani haaɓe mbiya ko Kaaba ka wona ɗo woni ɗo wonno koko waɗa ɗon ko jamanu abbasiyankoɓe darna par ce que ɗum ko bonande wonande l'islam ko itta ɗon ko e mantoɗe l'islam darinoɗo ɗon guila e jamanu nelaɗo walla ɗo woldeji mbanno walla ɗo gueɗe goɗɗe darino sa itti foof ha laaɓi a melfiti ɗum donc janggo e jaam so ɗeɗen wittu muɗum dañata hayɗo ɗum ni donc firti ko ɗum ɗo koye erreur aji mabɓe jeeya Allah waɗi kisa ɓe jaari noon ha juuti joni noon heddi ko holno ɓe lamorto sa haalnama e tarikh jawdi ndi ɓe kepti a nawtata laamu to Allah ɗum fof ene ari e defte ɗe bimana kamɓe to banggue jawdi en jawdi ɓe keptan ha laaɓi ha ɓe yimɓe fof kadi jaguira ko hefreɓe Allahu akbar yimɓeɓe fof wonnoɓe ɗon jaguira ko hefereɓe par ce que nde ɓe gaari nde ganndo goto e Shafi'i Zeyn o wi ene jeeya e ko ɓeydi hulɓinade e mabɓe ko nde ɓe gaari haaɓe laamide ɓe mbiyata ko kala julɗo gonnoɗo ɗon ceerno gonnoɗo ɗon so tawi a meeɗi hajjoyde ya firlitu hijjore maɗa nde kijjuɗa nde nde jaaɗa hijjore nde ya firlitu ɗum kadi ganda jaaɓa gonnoɗa ko mushrik ka kefere gonnoɗa ɗum ɓe mbaɗi ɗum ene defte mum en tarikh mum ne woodi e gueɗe paaɗe noon ha heewi kanko ɗum saɗa ɗum joni noon holno peccirten laamu holno jogortoɗen laamu bisimilla ɓe mbaɗa feere eɓe mbadda maslaha hakkude maɓɓe sa fof luure ene mbaɗa
kono eɓe mbaɗa maslaha maɓɓe goto maɓɓe fof ne andi gurdam muɗum ɗon fawi koye goɗɗo on kamɓe holko heewi ɓuuri heewde wonde luure maɓɓe luure maɓɓe hen sahaji ne wawi to banggue ñawoje par ce que joni Ali Sawde en mbiyataɓe ko yoɓe goppu tan jogoro diine o jogoro laamu mumen ngu no wayni taw ko to banggue diine to banggue laamu aduna banggue laamu aduna eyi to banggue kamɓene diine o wonno ɓe jiɗirno ɗum wadde il faut ko maslahaji goɗa joni ɓe mbi ko tawhid e nder nawaqidul ashre gueɗe sappo pirtoje ɗe ene jeeya hen ɗo ɓe mbiyata toɓɓere jeetaɓeɗe so tawi mudaharatil mushrikin wa muawanatihim alal muslimina jokkodirde e heefereɓe mushrikin en leydi julɓe walla julɗo gollodirde ɗum e heefereɓe mushrikin en rutiro ene walla ɗumen taw so ene kaɓa e julɓe on ko mushrik Arabie Saoudite hande ɓuuri wawde waɗi ɗum Arabie Saoudite guilñande diida ha ɗo daariɗen ɗo daari koye liggodirde e Angleterre d' ailleurs histoire o taarikh o won yaaruɓe ko Mr Hanfar on eɓe jedda ɗum eɓe mbiya wona gonga kamɓe wahabiyankoɓe eɓe mbiya ko nattinani kono omo jogui ko wiyete les notes de Hanfar les notes de Mr Hanfar Mr Hanfar ene waɗi influencé ceernajo ha ɓurti e wiide mabɓe e Al Saoud fof te note Hanfar ko kefer wonno ko agent secret Angleterre kamɓe colonise ɓe mais ɓe nde woni toon nde ene mbaɗi ɓe colonisé nde ko ɓeɗo joguinoɓe won wiɓe ni ko ɓen bambiɓe ha wahabiyankagal ngal mawni par ce que wahabiyankal guel ngal fuɗɗi ala fof ɗo ngal yetti sowona ɗon tan leydi ndi wonno yi ha ɓoye gonen lawdiri ma ɓe dañi dollar uji pétrole yalti hunde fof yalninde ɓe puɗɗi hankkadi wadde hen jawɗele mabɓe ɓe finance eɓe totti yimɓe jeehe leyɗele moɗon mo tawɗon toon fof mbiyen ɗum ko kefere mbiyen ɗum wona julɗo wona mais est ce que ɗum ɗon wone ɓesguli men taw ko fulloy yanoɓe ha toon keeɓe ɗum ɗon gartiri ɗum ɗon aha artoɓe ɗo ene mbiya yo taƴi kursaji yummiraɓe mumen yo beddo yo gandu ko ɓe mushrikine en jinnaɓe mumen ko mushrikine en ko heferɓe ko ɗum ɗo noon ɓeɗon ɓe ɗum mbaɗi won artunoɓe ɗo kay jeehi ha e gagneji jinnaɓe mumen Aboudio wino ni ɓe goni e woyde ɓe mbiya ɗo e fuutankoɓe mbiya jinnaɓe mumen ko hefereɓe daari e gagneji mumen no goya taw babouran ko seerem walla ko julɓe gonon jagui mbiya ko hefereɓe par ce que waɗi noon koɓe janggani tarikh o ɓe gandina tan ko ayeje gonɗe dow won ayeje nan ɗon kas comme ɗo joni tawhidur ɗum ɗo ene mi woppa tarikh o seeɗa mi arta e tawhid ɗum puɗɗa famde ko taksimu tawhidu ila thalathati aqsam feccitade konngol la ilaha illallah ngol watta ɗum pecce tati ɗe fof mbiya ko ɓe hefere ɓe mbiya e nder qur'ana ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa min dewiraniɓe so wona tan ɓe ɓallina min Allah kala ɓallugol ɗum min dewirtaɓe mbiɗo ma na'buduhum kay o kay rewani hedere goɗɗum sona o ko hayre rewata ko sanam rewata ko hubal ko ɗum ɗo ko bone mayde joni noon ɓe mbiya kadi kala tasawuf gonɗo e tasawuf fof nden Arabie Saoudite ne wonno tasawuf woni suufiyankoɓe kala gonɗo e ngol lawol ko kefero ko mushrik billah ɗum waɗi nde koreji meɗen jeeyi toon sukaɓe janggonoɓe ne garti nde jiiya jomum arta ɗo daro e yañere bammum wona e woyde ɓe bamumen Aboudio wiide Aboudio wonde bamumen ko hefereɓe gonno ene wayne simto ɗo ene waɗi hay arduɓe ni ne jeddodira e babiraɓe mumen e seeremɓe meɗen mawɓe ne bona e mumen neeɗi mbiya an mbawa hay arab wawa sil wawa andude hay harfu jarrin wawa andude hay harfu dosɗe celluka arab o anda hay rafu e mansuɓe e ɗum ɗene e marfu wawa andu hay sernude ɗum ne wiya ko ceerno hankkadi ɓe ndewa eɓe jalkito ko jalkito e bonnito woni ɗon par ce que seremɓe ɓe to jogato ko ɗum woni needi mumen kadi ko ɓen ko hefirɗinoɓe wadde ala e sago tawdi jomunoɓe ɓe ƴetti toon jihad mabɓe ɓe ƴetti lawol mabɓe ɓe gaddirgol koɓe mbawnirgol yimɓe ala e sago ngol daro kadi mbete fandare nde ko laamu sibu laamu ɓe ko laamu jiiloto aduna kañumen bambimo kanko fandare makko kelimati tawhid so tawino ko gonga yo wi ɓeɗon hoto liggodiri e Angleterre kono kanko horema ko liggodiri e Angleterre Mr Hanfar ene waɗi tindol jurgol ok ene wawi taw ma en gartoy hen so tawi kay hojomaji men dokki men no fewi bisimilla so tawi wonko Mr Hanfar ene jogui tindol jaajgol jutgol sen ndewi ɗum jutata ɓurta ko affaire hakkude makko e Abdoul Wahab mi wima eɓe mbiya kamɓe wodani les notes de Hanfar ko ɗum création de yimɓe añɓe wahabiyankoɓe kañumen kalata ɗum kono ala kulli haalin enen ko tarikh kalata hen e nder tarikh o kadi sa renaki a gonɗinto ko Mr Hanfar wiyata ko par ce que Arabie Saoudite guila diida guila e fuɗɗode mabɓe ha joni anglais gonnoɗo toon ne ganda defte ɓe bindeɓe ne ganda firti ko ha joni eɓe goni e ɗeɗon caɗele kadi ɓe jokkodirta tan koye hefreɓe so ɓe mbi julɗo ala hakke jokkodirde e kefeero ala hakke jokkodirde e leydi kefeeru ɓe duttorima kamɓe guila laamu moɓe daari ha joni
koye kefeeru tan liggondirata Palestine naɓe nan ɗo tan ene mbaare ɗo 0 mètre hay enen hay majjuɓe meɗen wonɓe ɗo koreji men ɓaleɓe jingonoɓe majjere ene jinguinira ƴiƴam arabeɓe ene ɓurno ƴiƴam arabeɓe ƴiƴam ɓaleɓe dufoteɗam ɗo e Afrique ene goyana ɓeyto hene tawi ko seeremɓe meɗen walla woɓɓe ɓen ene koye mumen. mais min ɗon som faami jiɗɗa wiide ko au lieu que yimɓe no goyana ɓen arabeɓe yoɓe goyan koreji meɗen ɓaleɓe wonɓe ɗo ɓe ƴiƴam mumen rufate par ce que wiide ɗo ene seere meɗen ene daari ɗo hannde ene goyana Palestine naɓe kamɓe ɓen Arabie Saoudite naɓe goƴaka ƴiƴam Palestine naɓe par ce que ifta goto meeɗi wadde Albanie o wiya affaire Palestine naɓe masala mumen o noon no en gurdi mumen e yahude en yoɓe geggu ɓe ƴewɗoɓe koɗoye yoɓe geggu ɓe ƴewɗoɓe koɗoye Albanie en ɓeɓe kalata ma Ousaymin ibn Tim ɓeɗo fof mbeɗa jogui deftu men e kasetaji mumen e bandaji mumen ko kalmi hen fof ƴettumi koye deftere ƴettumi koye bindol ƴettumi koye ɗum ɗo haaluji ɗi en goodi donc firti ko ɓeeɗo sen belama wadde mbiyen wambunoɓeɓe ko hefereɓe guila ɓe puɗɗo holno ɓe mbardata julɓe holno ɓe gustirta doole julɓe sen belaɓe so julɓe beela mbiya noon sinno guila nde ɓe puɗɗi nde ɓe kaɓanno koye yahude en walla mushrikine en walla yimɓe leyɗele goɗɗe carinoɗe ɗon e diine walla ɓe keɓla julɓe mbaɗa kunuji mabɓe mbiye jeeyi kaɓene julɓe kono alaka a nanata pop guila nde ɓe puɗɗi ha nde ɓe daari ɓe mbari julɓe ɓe mbari kefeero ɓe mbari yahudiyanke walla ɓe mbari majusiyanke walla ɓe mbari leydi gondi ala kamɓe ko leydi julɓe tan woƴiɓe e julɓe wonɓe ɗon ɓe yanoɓe janggoye ɓene so garti nannama e hakkillaji mumen dokka tan ko ayeje Qur'ana ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa tawi kadi sa namdima mabɓe hol tagɗo kammu ngu e leydi ndi ɓe mbima ko Allah kamɓe hefereɓe ɓe rewoɓe sanamuji ɓe sa namdima mabɓe holmo ene yeeɗa ɓe ñamde koɓe ñamata ko ɓe mbima ko Allah sa namdima mabɓe hol tagɗo leydi mbima ko Allah wadde firti ɓe mbi ko ɓenne gandi Allah kanko noon o wi hefereɓe ɓe o tawi ɗon e Makka ɓe Abou Jahli ɓuuri ɗumen wonde imanagal mumen ɓuuri sellude on ko Ibn Abdoul Wahab bimana waha par ce que o wi ɓen on nandi Allah par ce que ɓeɗo ganda Allah aɗa andi ɗum ɗo joni hay sinno ɓe mbiye ɓe piɗɗo hen ɓe kamɓe ko mabɓe tatima e nawagidol ashra pirtoji sappo aɗa gaddanoji neɗɗo wonde kefeero imanagal yaltude l'islam nde wadde kamɓe toɓɓere jeeredirde ɓe caami hen ɓe kutodirta tan koye Angleterre Arabie e Amérique hande ko Amérique lumti Angleterre guila Angleterre ummi toon ko kañum jogui nden ko mabɓe jogui fofoof haare nde e nde yaaji ko wawi hen wonde foof ene jogui so tawi tan koye nasso dow low ko mbiyatmi lembo ko ɗum ɓe gaddantuma ko ɗum jaggata tawa a anda sewde nde holto ummi to mbiɗen to ko takfir en mi haalino ñande mbimami salafiyal wahhabiya walla salafiyal ilmi walla salafiyal jihadiya ɗeɗo fof ko pelle goɗɗe e nder mabɓe kamɓe ɓe pecciti pecce ha heewi e nder koye mabɓe won hande e nder salafiyankoɓe wahhabiyankoɓe gonɗinani ko takfir ƴettu julɓe ni ɗumen ko hefreɓe wonɓe gonɗinani hen jihad won hen gonɗinɓe jihad won hen heddiɓe hen ha joni ɓen noon cheyɗani cokinnoɗo Ibn Taymiya o mo gandanɗa hoorema kala ifta mbo waɗi wiyata ko yugtal yustab aw yugtal Ibn Taymiya koye makko koye muɗum woni ceerno makko on wiyata mbiɗa on masala goto so addama e makko joni o wiyama yo sar hol ñawore muɗum o masala goto addanoma e makko o wiya yo ñaw ɗum kanko Ibn Taymiya o ñaawi ñawore nde ha gasi ñawore goɗɗo ceerno goɗɗo e jamanu makko ñawti ñawore nde o hoto itti ɗum guel hoto itti ɗum o hay mbobba gorba kumiba galle mum o ɓuuri ɗum wonde gando ceyfito noon woni jikkuji ɗi mbabba gorba kumiba galle makko ba ɓuurimo wonde gando ko majjuɗo ay ko ni woni noɓe kaldata kala ka waɗani ifta e jiyanɗe mabɓe ɗe e miijoji mabɓe ɗi an a naati takfir waɗa somi faami so tawi an a yi manam ko ɗum pensée unique nder so tawi an a miijaki ɗoɓe miijotoɗo tan a jeyaka e mabɓe donc firti ko aɗa andi kamɓe ala fof ɗo mbawɗa wadde taksimu tawhid la salasati aksami yaltide ɗum e sunna amazahibul arba Ahmad moɓe tugni ceerno mabɓe o mo Ibn Taymiya tugni o gandal ko heewi gandal mum ƴogata koye Ahmad Malik Shafi hay hen goto waɗani taksimi tawhid nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam waɗani taksimi tawhid Umar e Aboubacry mbaɗani taksimi tawhid la salasati aksamin ko la ilaha illallah tan gandi kala biɗ ɗum yo ƴiƴam muɗum harmi hankkadi rufde joni noon
kamɓe ɓeɗon mbaɗani ɗum annabi ibrahima hoore mum mo Allah nelaɗo sa sallam watta batu millata abaye ibrahima on hoore mum haalanani yimɓe haala taksimu tawhid la salasati aksamin ko bida taksimu tawhid la salasati aksamin ko bida mo bida o to kadi mo no wiyetenomo oɗo waɗi o bida o noon ko bida lorlowo e bida mo lorlata bida no pamirta ko hunde fuɗɗande ko fuɗɗa ko érégie ko fuɗɗa ko mbete e ɗum moƴƴi walla ɗum moƴƴani bida hasan bida moƴƴo e bida mo moƴƴani joni noon oɗon bida ko bida madahibul arbaɗi hay goto mabɓe anda ɗum meeɗa haalde haala feccitade ɗum no taximu tawhid la salasati aksamin ko kamɓe tan gaddi ɓe peccitori ɗum jomum yiyande mum ko il faut ko feccita ɗum wawa dañde wawa dagnude ƴiƴam suufiyankoɓe wawa dagnude jawɗele mumen e ɓiɓɓe mumen rewɓe e rewɓe mumen jagguetoɗo men halfude men wattude men e jeeyi muɗum haftiro leydi muɗum ko ɗum tan jomum o yaari hen kono so tawi kay sinno mbaɗirɗa ko taximu tawhid le elmi famminde hen yimɓe no ashari yen mbaɗata ni ashari e nder taximu tawhid o salasati aksamin o warani hen hay goto o waɗani hen takfir hay julɗo goto on adiɓe ni kono kamɓe ɓe mbarat ɗum hen ɓe mbaɗa hen joni noon so neɗɗo tawi yeehi wi mi jangi gandal mi anda ko la ilaha illallah firti nelaɗo sallallah alih w sallam o wi kadi kanko o wi o reeni qur'ana komo yaare duuɓi sappo nelaɗo sallallah alayhi w sallam o wi inna khaf ma akhafu aleykum rajulun qara al qur'an hatta ru'yat bahajatahu fansalaha minhu warama'uhu wara'a dhahri ثم سار إلى جاره بالسيف ورماه بالشرك قلنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من هما أولى بالشرك الرامي أم المرمي قال بل الرامي نلا رسول الله صلى الله عليه وسلم بريم هولدي ko kulantum mon onon julbe fofof ko gorko jangudo qur'ana ha wawi yerdum ha mudi ha doli ha huñi bori dum da weddi ciagal mudum waramahu wara dhahri Allah weddi dum ciagal to yene ƴetti jaasi muɗum rangani koddiɗo muɗum wi ɗum ko kefeero ko shirku waɗata ɓe mbimo o haalannoɓe keɓiri mbimo ya rasulallah man huma awla bi shirk hoole mabɓe ɓurɗo handude weede shirk ko takkuɗo shirku o walla ko takkaɗo o nelaɗo wi balir rami takkuɗo biɗo mo ayi oɗo hadis ko kulɓiniɗo ko nubuwa ko hadis mo gandanɗa o janguinta meɗen ko gonɗugol annabagal nelaɗo sallallahu alaihi wasallam woni hadisaji sa ruttima hande e tarik a ruttima e ɗum ɗo tan a andat koɗi gonga janguɗo qur'ana ha moɗi ha doli janguɗo qur'ana ha wawi kala mbawko ruttiti weddi ɓoori qur'ana o weddi ɗum caggal muɗum ƴetti jaasi muɗum tinde koddiɗo muɗum hol koddiɗo julɗo so wona julɗo koddiɗo julɗo ko julɗo machallah julɓe gila diine l'islam o Arabie Saoudite hoddi mabɓe tan ko julɓe gonno e nder koye men goɗɗo kadi ɗo wonno ko julɗo wonno koddiɗo muɗum wadde so tawi jomum o ari weddima ɗum ɗon oɗo hadith ko hadith nubuwa tengtinɗo annabagal nelaɗo sallallahu alaihi wasallam tarikh o jokki noon hankadi ɓe laytini gendi mabɓe ɓe gari ha ɗo wiyete Égypte ɓen e mbimami ousmaniyankoɓe empire ottoman ɓen kadi duttiti ƴetti konuji mumen gartiriɓe kadi ha ɓe raɗi haɓe garti e nder diwan mabɓe o ɓe layyino haɓe goɗɗoy ɓe piya kadi haɓe duttiti machallah ibnu saoud ɓe ɓi ko nde lomtimo nde ɓe piya kadi ɗo noon hagara ɓe ƴetta mbaɗa ibnu hanfar mystére hanfar en ɓeɗo tarik o mbo juuti kono kala jiɗɗo andude tarik najd yo janggu tarik najd ibnul bachir mais mo kalnomi nane page 22 no haala ɗon haala tarik o walla tarik najd ibnul ghannam walla asalafiyatu wal wahhabiya walla deftere nde timnami ɗo ñande nde wiyete ko no wiyeteno kadi ne ko mawsuatul muyassara nde ɗon haala tan ko haala diineji e tarikaji nde weeɓani ɗe mbeɓa ko jusuji noon ha heewi ko jusuji ha heewi tarikh ibnul bachir oɗo ɓuuri windude e tarik najd en fira e ɗemɗe ɗe foof gurdam abdoul wahab foof ibnu abdoul wahab fof ɓuuri jañade kanko e ibnul ghannam ɗeɗo defte ko defte kewɗe noon wotere hen fof ma won hedde 700 page walla gueɗe mbaɗe noon sa yeehi en wawi do jomum yeehi to en wawi farayse ma dañƴum toon wiyete ko tarikh najd ibnul bachir walla ibnul ghannam ɓeɗo ibnul bachir o noon gurdam mum fof waɗi ko ibnu abdoul wahab ko kalɗen ɗo ko heewi e golwole ɗe andi waɗi ko golwole mbimami e fagguduji e jawɗele no keɓirte ƴettiɗiɓe laamu ko aduna yiɗi o ko diine waɗata
hankan noon ko kamɓe mbaddata maslaha maɓɓe goore maɓɓe fof maire nana goɗɗon yitere e bonande waɗata ɓe gona e laamu ene jiilo jawɗele ene guittane tottaɓe kamɓe ɓe jaaha mbaɗiro e dawaji maɓɓe eɓe gona yande e julɓe mbaɗo e dawaji maɓɓe ko ni woni no pamirta tarikh o noon heddi hay kono kala jiɗɗo mbimami yo rutto e deftere wiyetede tarikh no ibnul Bishr wa ibnul Ghannam e as-salafiyatu wal wahhabiyya e deftere nde mbimami al mawsul mo yasar ɗon noon kala ko wiyete aqida mabɓe ko eɗen mbawno natoyde hen kono mbiɗa sikki hankkadi ko fate e wahhabiyankagal ko ɗo darneten ɗum kadi ƴetten tandal nde wonde inchallah suufiyankagal walla ƴetten ayno mbaɗɗen ni o fonno kanko ceernajo no o fonno ko fadde hami ara e ko wiyete wahhabiyanka salafisme ko mi mogga walla mi salo haalde kañumen ne jaɓɓal mumen e yiyande mumen no jiɗi jowɗade diino o wiya Abou Sy a fali ɗemgal kono noon machallah a jarama tawdi o suwa eɗade ko heddi ko no fewi inchallah ko mbeɗa en wawi taw ko o heppu de toute façon ko wayno woni foof kanko ceerno Ousmane so tawi omo hetto en omo yiiɗi enen namdimo so tawi o haɗata ke dartol pelle e miijiyankagal hay somo yiiɗi on ko wawi sifade fof inchallah on sa mais hay sinno koye ko ɓuuri hen sellude wahhabiyankagal e salafiyankagal walla suufiyankagal e tijaniyankagal hay soko ɗum mi wona tijaniyanke kono goto hen fof mbeɗa andi dartol muɗum bisimilla kono wona ɗum ko kadi yo noddu baɗono guelgal ba en ceerno kayedajo baba o ɓe mbadda toon cormami cortumami enen ko tarik kaleten kala mo alata e tarik en jettita e muɗum on machallah donc enen ero dendagal bandiraɓe kala juɗɗo ette to banggue tarik eɗo jogui hen kala yewtan en surtout ko ganduɗorma pelle ganduɗorma gurdam pelle holno ɓesguji men poti jogorade ɗum jiɗɗo fof e wono e wahhabiyanke en kaɗani he goto kono dartol ngol no lelorini ko ɗum kalten jiɗɗo fof e wono e suufiyanke jiɗɗo fof yo wono enen en mbiyata hay goto kefere en mbiyata goto yaltiddi bismillah hojumaji men gasi ha laaɓi ceerno Abou a jarama no fewi kadi a weltanama amin ñaago kadi dendagal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe kamɓe kala aussi yooɓe mbad la même chose en tout cas enen mbaɗa suivre kala ko neɗɗo jaabi enen ketto kala ko neɗɗo windi enen lira ɗum kala ɗo yiiɗi aussi yen won bindinoɗo hen ñanden inchallah eyyi bisimilla won bindinoɗo e meɗen ñanden to en jaabinomama bisimilla wima gasi moƴƴi affaire wi kam wi Ahmed ibn Hanbal waɗi takfir madahibuji keddiɗi mbimi ko o wi ko bida o wi Ahmad o wi ko Shafi kataba bida Malik kataba bida wadde ma en ken sallah jaɓi inchallah Allah jarama on jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe émission men gasi ha laaɓi cer en jetti mawɗo Abou Sy en jetti aussi Djiby Dieng mo ganduɗa makko kañum woni toon to caméra to donc enen ñaago Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartagui wawde tawde inchallah lawol gongol mbawen kadi filande bandiraɓe yewtere wonde inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah